Min na min yoɓata. Patron am metti koƴa ka makko. Ka santé ton ko golle mi ari ton. Si tawi o waɗay, han o yaha o yiide patron am Labe 24. Ko ɗum mi haaldi. Joni noon o yaha o yiide Labe ɗon, aɗa yiide mi jaɓata ɗum. Min ko 2000 ndiyam bajji mi jonnoma goy. Min ma mi yoɓata ñamande, yaha yiidon ton. Ɓayde toon mi yoɓi mo lanni. Joni ɓay har mi habbi ha yiide an kadi joni. Ta ɗum, mi yoɓata. Mi watta ɗum, parce que Joni nan awa, joni hay ko gasa. Fustu mi watta, mi watta, mi watta, waɗi habbude, ɗa andi mi ka, ɗa andi mi ka. Accitu bes. Ɗa andi mi ka. Ɗa andi ma, accitu. Accitu min ma. Accitu. Fus ettatake ɗo, min mi yoɓata ñamande. Awa joni ar 2 millions. Mi watta ɗum. Andi mo ɓay ɗum. Mi watta ɗum, accitu. Min e accitu. Mi hokkindirte ɓeyngu ma. Mi hokkiniram. Mi watta ɗum. Nena mo a filmay. Gasi, na ɗum, ɗum no fan. Mi yetto mo kadi a kelloto kadi. Min ɗum no fan. Ah, on no andi fof boy. On no andi fof. Ah, ne. Hay comme sofata ko mi waali o mo andi. Ɗum ɗo men. Ɗan no. Mo andi fof, oɗo no jaɓi fof. Yaw, ɗum no min ma ɗo, c'est bon. Awa okkoram mi yara. Yaw, ta bonnana boutique ko. A bonne golle an ɗe. A yoɓa lan 2 millions, mo wona e sabbu iwaɗo. Gasi joni en ndaare. Yaw, few, yaw. E pino ara duniya lan kadi. Min ma yaw. Awa. Salamu aleykum. Nene. Nene. A hewti? Eyde ka, wonde. Awa. Ñalle, ñalle jam. Ah. Ala. Kam fanno e wonu ɗo, wonu ɗo. On ɗo miɗo habbino ma ko weetuno. Kono haɗi mi nodde ko wata mi taƴine reedu sikka mi nawno. O, na ella no, so noddina na ella no. Na alaga. Boboru andu. Boboru andu. Mi weltaaki few. Ko mi woni. Jaka debbo mo joɗɗinɗa ko suuɗo on ko reedujo anda. Debbo hombo taw? Ɓeyngu am. Na ɓeyngu ma de, ɓay min ko ɗimmo on mi andi ɓeyngu ma. O ɗa na o ɓeyngu ma. Ko on arano wonnooɗo ɗo on, ko on mi woni wonde fii. Ko Hajiratu ka, ko Jalikatu? Ko Jalikatu. Hajiratu on reedal taw. On non ko ɓeyngu ma. Ko Jalikatu mo wona ɓeyngu ma on, ko reedujo jaka woni ko nder suudu ɗo. Enen ɗen jooɗi en annda. Ko hannde mi yii mo, mi ndaari, mi tenƴini, mi tenƴini, mi tawi ko reedujo ni. On boobo non, on boobo ɓay na an woni baaba makko. On o fembataake. Na mi woni baaba makko de. Ɗum miɗo anndi ɗum. Ɗum ɗum na mi woni baaba makko. Parce que lan anndi ko anndi kon. Lan anndi mo anndi. Lan anndi e mo anndi. Min on ɗon na mi baaba makko. Ɗon non o holle lan baaba makko ma o yaara ton ko baaba mum. Boobo on. Ɗum ɗum mi wata wonde ɗum ɗum. Hay so wola ɗum ɗum mi may makko mi wata wonde ɗum ɗon. Ko ɗum ɗo mi anndi. Non, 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 accire ni haala. No gasa kawte ɗen fof lanni no anndi. Non, ɗum ta bonnu ɓernde mum. Ɗum to bonnu ɓernde mum. A be mo nder ga ka. Ɗum ɗon hay si an na ɗon, ɗum ɗon o wata wonde ɗo. Fes fes. O wata wonde. Sina ɗo ko min yaltata. Non, accire. Sina ɗum ko min iwata ɗo. Parce que mi wondata e ka hersa ɗo. Non, ɗum bonnu ɓernde mum fii ɗum. Abbe acce, acce, joɗe moƴƴa. Joɗe moƴƴa. Jalikatu. O waali ɗo ko min woni waalata ɗo. Jalikatu. Hay. Loro o bari fiiɗo. A yaltay ko galle ɗo no naatirnoɗa noon ko noon yaltirta. Ay, ɗum min fus addira ɗon. May, a yaltu ɗo. Yaltu. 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 Ƴetta kala ko wona madde nga yalta. Yo yaltu, yaw taw, yaw, yaw kala ko reedi, yaw, ko mo reedi ma taw. Ko mo reedi ma. Kaɗa suko men ko men bumɓe. On ko ma min ko mi reedi. Jama no suti. Ni? Jama no suti. Gere min mi heɓaali. Jooni abbe me yaaka laptaani. Abbe me yaaka laptaani. Immo ƴettu, ƴettu. Ko tuggi o haala? Min a wata lan ko tuggi o haala. Min a wata lan ko kono na. Beto mama ka laptaani. Jooni nene fanke, ne yara ka laptaani jooni. Allah walla laptaani ala ino ndu reedu. Ko reedu jooni hino reendu. Yo yaltu. May, may ka mum. Sina ɗum ko min yaata. May ka mum. May. May ka laptaani. Awa haa ronka yaw. A hootay ko mum, min faalaaka ma hannde kadi min fajjitaaka ma. Nakkasi ma, hootu ko mum. Koɗo. O no sikkude minen ko min feetuɓe. E yo o fembina men mo wona ɓiɗɗo amen. Mo wona halaljo ko galle gal. Ɗum marsata ɗo. Koɗo jam. Kono arɗa hiɗa froisi, ko honɗum waɗi? Ko goɗɗo ma yiɗa ma, yi'u ma wo hiɗa reeta ɗum. An goɗɗo wi ma wo hiɗa ɓiññi. Kori jam. Baabe, na moodi am piyi lan, ɓe raɗi lan. Ko ɓe faalaaka lan yiide ko suudu maɓɓe ton hannde kadi. O piya ma? Ɓe piyi lan. Ɓe piyi lan. Anndi ton ɗo ko mi dariiɗo baabe ngo mi reeduujo. Miɗo reedani mo haa e gite. O henndo lan o piya lan. Kanko e nene makko ɓe jiwngi lan, ɓe piyi lan, wo ɓe faalaaka lan yiide hannde kadi ko suudu ton. Ɓay ɓe jombi ɗon goɗɗo ko waɗa, ko soodana ɓe conci e ko jonna ɓe ko ɓe ñaama. O waɗi ko haana, o miijitaaki. O miijitaaki, sina ɗum o du'anoo ko ma waɗi ɗum, hannde o jigi e jikke mo okkir maama. Mani mi okkuno mo marga intérêt. Na fi hannde si hewti ɗo wikkoro ma no waɗama kuyde. Wo faalaaka lan hannde kadi. Ɗum waawata wonde. Faalaaka lan. Waawata wonde ko fenaande non. Mais yaa jot, ko abbolan ɗo, mi yaade juulugo. Naat ka suudu abbolan, yahu nokka ñiiri ñaama. Lan arde. Yahu min ma nokka ñiiri ñaama, goɗɗo e maɗa reeta. An a nanata goɗɗo wowlan ma. O waawata waɗde ɗum. Ɗum ɗon e mayde makko nden ko gore. Ma anndi ko jige, abbo mi yaha mi juuloya fewndo ɗo. En ari noon, min jooɗike ka defata ɗo. Yaabo de mbaɗa nani. Anndi menen ko ni, anndi. Golle am fof jooni. Ñande mi Non, si goɗɗo e ɓeyngu mum no weldi. Hare ko foti moƴƴo. Men weltanani. Non. Min ko mi rondi kon. A ronda, a ronda. Non, ɗum ɗon ko goonga. Ade galo, min ko galo goɗɗum mari. Ɗan non ko sabu waɗi an mi rondi ɗum, ɗum galo ɗo. Ko ka. Awa hannde kam mon ɗo ni, ko galon gooto pet mi mari. Iyo. Fi on ɗum, jaka, Jaligatu ko reeduujo. Ko reeduujo mo 3 mois. Ko ko woni suude lan ɗo, inna lan ni. Jaligatu on, mama. Jaligatu, ɓeyngu an. Ara non. Ɓeyngu an ara non. Yo non si tawi ko reeduujo, na ya hamdino. Reeduujo ko, na min. Reeduujo mo 3 mois. Allah wo ko reeduujo mo 3 mois. O naɓaama ka laptaani. Jooni non on no waawi lan min innude min ko mi reedini mo. Ko mi jombi, mo mi jombi, o timmaali taw hay 3 mois. Deuxième fois makko ari. Mi yiidaali nde wootere. Weeti, mi yaalima, ñande mi ma o, mi heɓa épisode keso. Mi jaɓanta mo. Mi raɗike mo fes. Ɓeyngu ma, Jaligatu gooto. Jaligatu gooto o ko reeduujo mo. Reeduujo kono na. Na min. Ina anndi ko mi jombi ɗo ɓe fuɗɗitire fitu. Jooni non a cimilani. Mi jombi non, est-ce que timmi en? Non, ko no miijiɗa? Min ni yo yahu, parce que na min baaba bobo. Na solution. Ko solution no, min mi waawata wondude makko ɗon. Non, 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 min, on ɗon mi faalaaka mo hannde kadi. Ay, kay wallindiren, ka mi fanku. Ismaël, haa hannde a nan lan goɗɗum salo. On ɗon yawta. Non, ɗum ɗon selen. Parce que ko yawre non quoi. Selen ko yawre. Meɗen wonde nder suudu. Kanko mo waawa yawde goɗɗo heɓina mo min e makko meɗen wonde nder suudu. Si tawi non a welata mo. Jooni non yo yaw wela mo on. A anndani hoore ma an Jalikatu yiɗaali ma. Min mi yewteno fii Jalikatu go yananaali. Jikkinori haalaaji. Innugol yimɓe si aaden e ɓeyngu mum na yo ɓe seedu. Min mi lan inni ko fenaande non. Si yimɓe feppata, ko ɗum ɓe wondanta. Mi natti mo goy. Non, na natti mo. Mi inni yo hoot ka maɓɓe fes. Ala. Min mi abboto langoy. Jalikatu on seeday si ko e ɓuttu. Min ngal naafikiyagal, ay mi haalnima ɗum alaa to. Jalikatu yiɗaama. Jalikatu a wiyata mo daro inna awa. Et puis, a nana yimɓe no dari. Dewgal wela, dewgal wela. Ko mbo wolanta ma. Jaka dewgal no weli. A anndata dewgal no weli. Accu hay ɓa ɓeyngu ma moodi. Ko ɗon anndata. Si no, anndi dewgal, wolanɗo landu wo si mi bantike ma ko dentiste ɓe wallitoto. Sa heɓa ɓeyngu moƴƴo ina. Jento ko ma ko haalande. Jalikatu. Jalikatu. Innu, a faalaaka Jalikatu haa yeeso Allah. Mi nattino mo. Na nattino. E Allah na solution on non. Dar, anndi, ko bonnata dewgal ko sa inni goɗɗo mi faalaaka ma, mi wattima bandiraawo. Hela ɗon ɓutta. Mi ɓuttane. Min ɗa anndi an e Jalikatu ɗa ɓurani lammo. Min ko an walli lan, mi woni ko mi woni. Sa darike ɗo wiigol. An on, a anndi haray, Allah daali nelaaɗo makko ɗon ko goonga miɗo wonani. Kono sa jokki ɗum billahi wallahi a sonjike goy. O yahi goy. Haala lan ni. A sonjike. Ni hay mo ndaaruma, ɓanndu ma ndun hentike. Peñ. Few. Et puis la ɓorno jooni, odeur ma wonɗo lan memude on. Ari mi wayri ɗum ɗo. Mi wayri ɗum ɗo ko gollayno ɗa Madina. Jooni non ɓa Allah waɗi njaatigiijo Allah. Yiɗiima, yiɗuɗo Allah, yiɗuɗo annabiijo makko on. On o yiɗiima, o inniima, ko o lanndima, ko giggol ngol laaɓanaama, feewa. Sa jaɓanii la, sa nananii la, on Jalikatuujo, sa nanii ɓe inna munkirunal bas, ko sugu ɓen rewɓe ɓen. Aaden awaamuujo non, aaden aduna. Et puis mi anndi min mi yewti non. Min ni ka yi'uɗaa debbo watti wattagol peppetiwo o yaltina wuddu ndun ka yaasi. Haylo, terto. Sa jombi ɗum, hara jombani bandigoy. No lannigoy, min mi heɓi. Tetto mo fes, innuɗo ma o tan seedu. Seebu lanno, et puis nodda lan min. Min hay ba.